بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الحمد لله حمدا يوفي نعمه وكافي مزيده اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد في الأولين والآخرين وفي ملئ الآلة إلى يوم الدين رضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم مسيب جولب تدب من مسيد مصطفى الله سامبا ñaŋ إن شاء الله إلى ngoni e hutba men ñalawma aljuma hande o eɗen jiiɗi yewtude hen seeɗa ko faati alhaali toñangue kala sifa bawɗo wonde saabu ɓuuri wonde julɗo e nder julɓe julɗo labaɗo e nder julɓe ko julɗo mo ganduɗa mo yimɓe kissi e ɗemgal mum e juuɗe mum yimɓe ene kissi e ɗemgal makko e juuɗe makko on de yo andu ko julɗo labaɗo mo Allah yiɗi mo nelaɗo Allah sallallah alayhi wa sallam yiɗi saabu toñangue ko musiba ɓurɗo mawnude e musibbaji toñangue noon ne fecci pecce ɗiɗi toñangue nde mbaɗɗa hakkude ma e Allah subhanahu wa taala e toñangue nge mbaɗɗa e tagore Allah ala hen fof ko famɗi won wiɓe toñangue nge mbaɗɗa hakkude ma e Allah subhanahu wa taala balni ene wiya nge ɓuuri samorde e nge toñƴa hakkude ma e neɗɗo saabu ƴewde alal haqiqa yurmede Allah nde no woyi mawnude e jiyaɓe makko e ha to wino wa man yamalu suwa aw yadlima nafsuhu summa yastahfirullah yajid allah gafuran rahima kala on golluɗo gollal bongal malla o tooñi fittandu makko ay wadde andi wona Allah toñata ko hoorema toñata saabu Allah hay hunde ala ko yettoro ɗum an kala ko mbaɗɗa hakkude ma e Allah ko a hoorema tan mbaɗɗa aw yadlim nafsuhu summa yastahfirullah refti o imsini Allah ay yajid allah gafuran rahima maw taw Allah ko kafrowo kadi ko jurmoroɗo yani Allah subhanahu wa taala kala ko mbawɗa waddema an maccuɗo Allah o hakkude ma e makko Allah subhanahu wa taala yurmede makko nde ene yaaji a famide maw yaafe ɗum kono noon ƴeew kala ko mbaɗɗa hakkude ma e tagore Allah ma wi ko ɗum ɓuuri wonde musiba saabu ɗum Allah subhanahu wa taala o woppinma ko emo mbaɗɗa o so yaafimama moƴƴi so yafama kadi koye musiba gonɗa ɗum waɗi sa ƴeewi ayaji qur'ana ene jangtono en ko heewi ko faati alhaali toñangue ɗo wino bara audu billahi min ashaitan rrajim innama sabilu ala alladina yadlimuna annasa wa yabguna fi l ardi begayri lhaq ulaika lahum adabun alim aɗa andi ko wonani lawol malla janje ɓen ɓe ganduɗa toñoɓe yimɓe yahoɓe e laalagal leydi ene kolla bewre taw hay dalilu goto ala hen ɓen de ene wodiniɓe janggo yawmal qiyamati lefɗe ɓurɗe musde e lefte janggo yawmal qiyamati kadi hay hunde hen ala ko Allah woppi hay hunde hen welsinda aɗo wino wala tahsibanna allaha ghafilan amma yamaluna zalimuna ila akhiri l aya woro sikkan neɗɗanke a famide Allah ene welsidi golle mon ɗe golloton ɓe golle ɗe gollata wonande toñoɓeɓe golle ɗe gollata ɗe woro cikke Allah subhanahu wa taala ene welsidi ɗum malla Allah ene ɗacci ɗum ha ɗo wino kanko Allah subhanahu wa taala wa sayalamu alladina zalamu ayya munqalabin yanqalibun ene fawi andude wonande ɓen toñoɓe janggo yawmal qiyamati hol wahalitorde ɓurde bonde e bahalitirgol hol wahali yani jipporgal ɓurgal bonde e jipporgal lefte janggo yawmal qiyamati ɗum tagui faaluhu labisa ma kanu yafaluna ɗeɗon golle ko golle ɗe ganduɗa boni wonande ɓen golloɓe ɗum saabu toñangue janggo yawmal qiyamati sa ƴeewi mbiɗen toñangue ko musiba ɓurɗo mawnude e musibbaji ɗum waɗi qala alayhi salam kanko nelaɗo Allah muhammadin sallllahu alayhi wa sallam o wi azulmu zulmatun yawmal qiyamati toñangue kañum woni niɓɓere janggo yawmal qiyamati niɓɓere ɓurge bonde e niɓɓereji janggo yawmal qiyamati ko ɓen toñannoɓe ɗum waɗi sa ƴeewi ɗo ene holluma dalilu alal haqiqa wonande julɗo mo ganduɗa timmuɗo
almuminu alqawiyu hayran wa habba ila llahi min almumin daif. julɗo cembuɗo ene ɓuuri yiɗede to Allah e julɗo mo ganda looɗo fi kulli hayri e kala moƴƴere aharis derɗuɗo ala ma yanfa aka e kala kere nafɗuma neɗɗo rerɗo e kala kere naftamo wasta in billah o wallino Allah e kala musibbaji wala to ajiz a famide taw o ronkirani hay hunde e kala moƴƴereji e gollude kadi wa in asabaka cheyu fala taqul law anni faalta kana kaza wa kaza kala ko wawi hebdema hay hunde kala ko wawi hebdema e hunde an julɗo ɓaade kay aɗa huuli Allah aɗa sembi aɗa gonɗini Allah subahanahu wa taala woto wi ɗeɗo golle waɗi ham ɗum ko kaari malla kaari malla ko kaari malla ko kaari aɗa wiyano ala bal an wi ɗum tan qul qaddara llahu wa ma sha a famire faala a famire fa illam taftah amalu cheyɗan wi ɗum ɗo ko hoddiri o ganduɗa ko Allah hoddiri e yam wi noon ɓaade ka julɗo kala ko jiiɗa heftima ɓuuri sembude e wiide ɗum koye hoddiroji Allah ɗi Allah hoddirta e jiyaɓe mum ko ɗum woni ko heɓimi ko ɗum woni ko waɗimi ni mbasa fawde ɗum ɗon hay goto e tagore Allah saabu neɗɗo toñanggue ene heewi jeese ene heewi façon ngaji kono noon ala hen foof ko woppa ala hen fof ko yeeba kadi janggo yawmal qiyamati kala garɗo janggo yawmal qiyamati Allah subahanahu wa taala hayi ko ay ko wona yimɓe ko janggo yawmal qiyamati ko hasbere ala ko haali kam hakkude yimɓeɓe tagore Allah de kadi hay goto natta aljanna a faami malla paaɗo hen jeygue so wona hakkude yimɓeɓe kala toñangueji gonnoɗo hakkude yimɓeɓe toñangueji ɗi a faamide itte ha laaɓa ñawte kadi ha laaɓa ɗum waɗi to wino faman yamal misqala darratin hayran yara waman yamal misqala darratin charran yara kala on golluɗo fodde gabbel zarra e moƴƴere mawyi janggo yawmal qiyamati yani ko mbaɗɗa hakkude ma e neɗɗo a faami bal wona ko mbaɗɗa hakkude ma e Allah tan ko mbaɗɗa hakkude ma e neɗɗo e hoore mum fodde kene wona gabbe zarra janggo yawmal qiyamati ma yi ɗum ko mbaɗɗa hakkude ma e neɗɗo e bonande fodde gabbe zarra janggo yawmal qiyamati ma yi ɗum wadde la budda gandira noon ñananɗa e ɗum wadde nden ƴeewa moƴƴirinde e kala ko mbaɗɗa ko hakkude ma Allah ko tuuba tubabu e laaɓde ceer ko hakkude ma e tagore Allah ɓe e tagore Allah de ƴeewa moƴƴirinde guila e aduna imma a yafnima jomumen imma a golli golle moƴƴe ganniɗa nelda ɗumen pour janggo yawmal qiyamati saabu janggo yawmal qiyamati so yimɓe joɗima en hasbore ari hay hunde a famire foof ko yoɓodirte kono jobdi janggo yawmal qiyamati ko golle moƴƴe e saabu a faami kanko nelaɗo Allah sallam to namdino olon gandi ɓurɗo fellisede ɓe mbi minen min gandi pellisade tan ko on gonɗo e aduna mbiyatnoma on mo ñamale mum ɓuuri hewde yani mo ñamale mum ɓuuri hewde e dañal mum yani ko jogui ko foof ko ñamale ɓole a faamide so yimɓe gaari yomnira tan o wonta o fiɗɗat juuɗe hay batte ala a faami ɗo o tappat juuɗe e siwre hay hunde ala ko heddorte ɓe mbi wona o wi wona on kadi sa ƴeewi ene ɗefi yerodirde kono kanko o joofi komo yawmal qiyamati o wi woni pellisaɗo a faamide e nder fellisede ko ɓuuri bonde ko janggo yawmal qiyamati garɗo ene addi moƴƴereji ha heewi korka ha timmi askal ha moƴƴi juuɗu moƴƴu hajju moƴƴu taw foof ene moƴƴi ene feewi kono noon kala ko golluno e moƴƴere ko gollata ko e bonande ene yerodiri e muɗum kala ko haali e moƴƴere ko haalata e bonande ko ene yerodiri e muɗum janggo yawmal qiyamati ɓew toññoɓe foof janggo yawmal qiyamati ka jomum so ari janggo yawmal qiyamati Allah wullitima Allah subahanahu wa taala Allah wiye ɓaadi ko ga hande jobdi muɗum tan ka ittere moƴƴi makko fodde kene qimoro ko toññoɗama ko e jobdi itte e maɗa e baraji maɗi o hokke kanko kamɓe foof soɓe gullitima a famide kala ko ittuno e moƴƴima garɗo wullirade foof itte e moƴƴima hokke ɗum garɗo wullirade foof itte e moƴƴima hokke ɗum ha wonta so tawi ɓe toñoɗaɓe gaasi moƴƴi so tawi ɓe gasani hankkadine kono noon an moƴƴimaɗi gaasi ko bonɗi mabɓe ɗi ittere watte e maɗa wadde en gandi ɗum ɗo ko musiba ɓurɗo mawnude e musibbaji ko musiba kattude sa ƴeewi hadisul qudsi Allah subahanahu wa taala haali toon ya ibadi e hemon jiyaɓam e hemon jiyaɓam innino min haramtu zulmu mi harmini toñangue ala nafsi e hooram mi harmini toñangue e hooram yani Allah subahanahu wa taala hay goto o toñata goto fof ko golle mum janggo yawmal qiyamati
kala naɗɗo jeeyga ko golle makko nannimo toon kala naɗɗo aljanna ko yurmede Allah subahanahu wa taala e golle makko nannimo toon eɗen ñaagui Allah subahanahu wa taala yo Allah nanniren toon yurmede makko saabu toñanggue o wi o harmini toñanggue o hoore makko holɗum kala ko dewɗa Allah Allah hollere ɗum Allah yoɓere ɗum kala ko dewɗa Allah e dewal Allah foof sifa foof bawɗo wonde janggo yawmal qiyamati ma Allah yoɓe a famide ha jenenɗa ɗum ɗo wona golle maɗa saabu o haali ɗum hadis celluɗo woni nelaɗo Allah sallallah bismillahi rrahmani rrahim alhamdu kullu alhamdulillah wassalatu kullu salamin ala rasulillah alhamdu walshukru ala dawami mulkillah allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali muhammad adada ma fi ilmillah salatan da'imatan tadumu bidawami mulkillah radiyallahu an ashabi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam musidɓe julɓe tedduɓe inchallah eɗen goni e hutba men ɗimmijo ñalawma aljuma hande o enen ko eɗen jewtanno e hutba menen ko fati alhaali toñanggue toñanggue ko hunde nde ganduɗa ɓurde wonde perde e neɗɗo e kala sifa noon bawɗo wonde saabu Allah subahanahu wa taala haali to hadisul qudsi ya ibadi e hemon jiyaɓam innino min haramtu zulma mi harmini toñanggue ala nafsi ga hooram kadi wa jaaltuhu mi waɗi baynakum hakkude moɗon muharraman ene harmina a famide fala tuzalimu woto toñodire hay goto e moon woto toñ goɗɗo on gande toñanggue min mi harmini hooram toñanggue mi waɗi hakkude moɗon toñanggue ene harmi yani wadde kala ko mbaɗɗa a famide dewal ma Allah Allah woni toñanggue makko e jiyaɗo makko ko dewal ma Allah ko golluɗa pop Allah subahanahu wa taala toñata hay goto foof fodde golle mum e fodde e darde mum e himme mum Allah subahanahu wa taala yebbotako a faami kadi hakkude moɗon onon ɓeɗo kala onon a famide neɗɗo yo neɗɗo kala hen toñanggue toñƴo hen goɗɗo on yo andu Allah waɗi ɗum ene harmi ɗum tagi ha to wino watta ɓu dawatal mazlum kule kudde toñaɗo saabu neɗɗo a famide sa toñimo famide walaw kana kafir hay sinno ko kefere so werti juuɗe makko hoynima asman tan o wi ya rabbi Allah subahanahu wa taala wiya wa izzati wa jalali la ansuranaka walaw baada hin mami walle hay sinno caggal joni mo jarrab ma deƴƴu mo jarrab jomum deƴƴude Allah subahanahu wa taala jippinade e toñƴo o balaw wadde en gandi ɗum ɗo ko musiba kattude toñanggue noon ene heewi façon ngaji kadi eɗen gandi kam e kala sifa façon toñanggue ala hen ko dagui sa ƴeewi kanko nelaɗo Allah sallallah alayhi wa sallam wonto jangguinte yimɓe e hadisa mo ganduɗa goto oɗo hadisa hande no e sattude ni kono noon ko hunde ɓurde a famide yawde tampinde yimɓe to wino wonde min mboɗo yoɓa a famide on liggantoɗomi on ligginiɗomi mboɗo yoɓa ɗum ko adi war ñeende makko nde sojjata a heeɗima kaɗo haala mboɗo yoɓa on liggan yani somi ƴetti neɗɗo mi hokki ɗum golle yo ligganomi so gayni liggade mboɗo yoɓa ko adi nde war ñeende makko nde sojjata kibo hande ɓe ganduɗa jaggoɓe yimɓe comme no bindeneɓe malla ko nandi hen ene liggina ɗumen liggeyaji bonɗi malla ni taw ko ligɗo rutto kadi jimte haqqe jomum ene ñama salo yobde on holto fayi janggo yawmal qiyamati jiida toñje neɗɗo tan an ɓuuri doole tan gañalde a famire piyamo malla jiida an ɓuuri ñawore ka gandu aɗa yenana oɗo ari ɓe gaari ñawade maɗa oɗo ko sehilma o wona guiɗuma tan ñawana o fenade a fami toñama toñanggue ɓalɓalewe malla jaaha aɗa pour ha joɓeɗa kettina e oɗo fenade saabu jobdi ko toñanggue malla wona ɗum ko ndesa rewɓe ɗiɗo a famide oɗo an jogui moyen aɗa jogui moyen e mabɓe kamɓe ɗi foof kono noon mbiya guronɗa oɗo kay joƴƴina ɗum tan e nangue lefte bonde aɗa lefta ɗum ko toñanggue e kala façon bawɗo sifade wonde e toñanggue ala hen ko moƴƴi kadi hewani nafde neɗɗo o guila aduna ala ko haali kom lahara saabu toñanggue sa nani Allah subahanahu wa taala ɗo haali aya qur'ana to wiyanno yawma yafirru lmar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imrin minhum yawmaidin sawanu yuɓni oɗo aya qur'ana alal haqiqa holko jangtoro ɗon ko alhaali toñanggue tan saabu ɓiɗɗo doguirta yummum tan ko hulde haqqe muɗum yumma doguirta ɓiɗɗo tan ko hulde haqqe baba doguirta ɓiɗɗo tan ko hulde haqqe ɓiɗɗo doguirta baba tan ko hulde haqqe
so kono so tawi hay goto hen toñani a famide ene rewanno ɗum ene ɗofti ɗum ene heddidigal muɗum ayi ma taw oɗon hamo farnoro ɗum hamo farnoro jinnaɗo janggo yawmal qiyamati jinnaɗo ene farnoromo janggo yawmal qiyamati ko ñalawma mo ganduɗa famide yawma la yanfa maalum wala banun illa man ata llah bi qalbin salim nafata toon o janggo yawmal qiyamati ñalawma mo ganduɗa nafarama jawdi ma nafarama ɓiɓɓe ma so wona garɗo ɓernde hisde noon ko ɓuuri wonde kisal foof ko hisde e yimɓeɓe a famide ga toñangueji ga toñangue e kala façon toñangue bawɗo wonde wadde eɗen ganɗo eɗen jangga ɗo e toñangue la budda yimɓeɓe ndento ɗum no moƴƴi ndento ɗum e kala dentugol e kala façon kadi rentade saabu kala ko bani adama ko mbaɗɗa hakkude ma e allah sa moƴƴini jorto hakkude ma e allah subahanahu wa taala ma allah yaafe saabu allah subahanahu wa taala haali ɗum o holli kara siryagal makko e jeyaɓe makko o holli o tellini yurmene makko e jeyaɓe makko ha ko ganduɗa ha to wino qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnadu min rahmatillah inna allaha yahfiru zunuba jamian innahu wala ghafurur rahim a faami qul wi ya ibadi e hemon jeyaɓam alladina ɓen asrafu fantimɓe ala anfusihim e koye munen a faami de woni bakkotuji e toñangueji e lefte foof fantinnoɓe koye munen la taqnadu wota ɗamtinde min rahmati e yurmenam nde inna allaha ayno allah subahanahu wa taala yahfiru kanko woni kafro azunubi bakkuruji jami an kanji foof innahu no kanko ghafuru wala ghafuru kanko woni kafro arrahim woni jurmotoɗo sadaqa llahu l azim wadde andi ɗo sa ruttirma to banggue allah subahanahu wa taala ɗo en holluma dalilu e kala façon toñangue nge mbaɗɗa hakkude ma allah ene samori e ko mbaɗɗa hakkude ma e tagore saabu neɗɗo fof mo toñƴa a faami kala ñande gandata neɗɗo a dawi dawol bonngol foof e ñalawma ko ñande dawruɗa toñde tagore allah neɗɗo foof woni mawɗo mum woni suha mum woni nayejo hen woni cukalel hen woni debbo hen woni gorko hen woni lamɗo hen woni lamaɗo hen jeyaɓe foof ala hen fof ko yeeba hay hunde kadi woppa kadi to haalno e hadis wonde ɓuuri sattude lefte janggo yawmal qiyamati foof a famide ko on tooñ nannguɗo neɗɗo tooñi ɗum ŋañalde taw ala foof mo wawi wullitade hay goto so wona allah yani miskino mo ganduɗa tooña ɗum o wawa yadero laamu o wullito saabu miskinagal o ala doole wawde yoftade o ala bandiraɓe ene ballamo a fami toñama toña ŋañalde o wima ɗaldema allah mbiya ɗum ko kecce a famide ko ɗaldema allah ka ande peeje ma tan taw janggo yawmal qiyamati ma allah leftu on lefte ɓurɗe sattude e lefte ɗum tagui malla ni a faami janggo yawmal qiyamati so ari fodde no toñirgoɓe ko toño on ko so darima kam ittama moƴƴi janggo yawmal qiyamati goto foof waƴa kam ko moƴƴi mundi meten fandina kono so tawi wiyama kala ko mo toñoɗa e moƴƴi maɗi en itten hokke musiba ko ɗo haaɗi saaha noon kadi ene aƴoro kadi ko dewo allah ene aƴoro kadi yani e juulu mum ne moƴƴi ene aƴoro hajju mum ne moƴƴi mal balni ene moƴƴini juulu ngu ene moƴƴi korka ha ene moƴƴi hajju o ene moƴƴi askal ngal ene moƴƴi gueɗe ɗe fof ene moƴƴi ko jeyaɗo allah timmuɗo kono noon ɓeɗo hakkude mo diimi tan jamma e ñalawma ko ñoode ɓe ko ɓuurima doole tan hamo fiya ɓe ko hamo fiya ɗum tiriyagal tan hefta jawɗele mum hamo ñaama ɓe a famide ko hamo ñaawa e mum tan ñawoje bonde ɓe ko ni o janggo yawmal qiyamati goto hen fof so darima ɓe kurlimo ɓe gullitimomo ma o way e mabɓe janggo maw hasbore nde ganduɗa ɓurde bonde saabu goto en fof so allah subahanahu wa taala itti e moƴƴi e makko yoɓiri jomum kanko o wonta ɓolo so wonti ɓolo janggo yawmal qiyamati kanko oɗon ala ko wonata a famide so wona perde saabu golle ɗe gonti zéro o wonti ɓolo kadi ɓew toñoɓe gasani allah itte e bakkuruji ɓeeto watta e makko koni ko ɗum woni perde koni ko ɗum woni perde wali isbillahi yo allah dandu en toñangue yo allah dandu en e musiba toñangue yo allah dandu en e musiba toñangue waɗino saaha goto e taarih woni haka ulama u salaf
e jewte anduɓe ɓennuɓe goto woni yewtanno o wi waɗino saaha goto suho goto ko neɗɗo gawatnoɗo goram neɗɗo gawatnoɗo hen gotol goram Allah hokkimo liɗɗi tan ha yoni hamo yalta amo hooram faari wuuro Allah waɗi o fotte sagara goto sagara o noon ko sagara kewɗo doole on yimo tan wi cuulel arga yo ar o wi an liɗɗi ma ɗi no poti o wi jeeyammiɗi ko fami dirhamuji naggam yani buuɗi naggam comme no buuɗi capantati o wi buuɗi capantati oye o wi min noon jogimi ɗo tan ko buuɗi joyyi yani misala malla buuɗi sappo o wi ala min mi yeyani ɗum o wi a yeyani ɗum o wi ganda noon welma mettuma ko ɗum woni ko a famide ko jeeyata kam yani welma mettuma ɗiɗo liɗɗi hande ko min tan ñamare sa jaaɓi ko coggu o woni kañum sa salima jooɗo kono a fof no mbawɗa wadde kadi fanɗi liɗɗi so kodi haɗami nawde ɗi on wi a fawi nawde liɗɗi ɗi kono noon mi yeyani ɗum Allah waɗi goram suho o woro junnane o fi suho o hefti liɗɗi o yaadi hen goram nde o yahat ɗon suho ala mo wawi wullitade ala no wawi wadde suho wi ya an Allah subhanahu wa taala wona aɗa yiiye oɗo kam no toñirimi kadi an Allah subhanahu wa taala ko an wino wonde kala on toñƴo a famide kala on gullitiɗomo toñaɗo so wullitimama a ñalmirta ɗon a yoftonto ɗum ha Allah subhanahu wa taala oɗo kala nde o ñaami ɗiɗo liɗɗi yo wani yo warini yani o huuɗimo kudde bonde Allah waɗi waaji o yeehi ƴetti liɗɗi ɗi defi o ñaami nde o ñaami ɓanndu fof waɗi ŋato e puƴe yani o yeehi e kala docteur eɓe ha to ɓa famide hamo jiima ɓanndu no ŋattirta ni hamo fiya hamo tappa o yaha docteur eɓe cafra o safri haw tampi o ronki Allah waɗi ara jaaɗo Allah goto on daarima on wi an aɗani ko wanmani o wi an ala mo meneɗa toñde ala ko oɗo rafi ala ko teskiɗa hen o wi wonko teskimi hen ke o wi ko teskiɗa hen o wi mi meeɗi fottude suwo goto ene joogui liɗɗi keftumi liɗɗi ɗi nawmiɗi ñaami guila ñande ñawammin ɗiɗo liɗɗi ha ñalawma hande o mi wonani e jaam o wi wadde mi wodiri teddugal Allah famide mi wodiri Allah subhanahu wa taala ganda hay hunde wawa sellindema so wona haaro suho o jafnoɗamo a famide o yaafoma so wona ɗum ala ko wawi sellindema ala on docteur bawɗo safrudema Allah waɗi kanko waaji o rondi hoore makko ari ha e fami nokku wuuro ngo suho woni o Allah waɗimo o yi suho o faye suho o ñaagui o namdi suho o wi suho yo yaforoma saabu Allah nelaɗo mum suho wi holi an mi andama ni taw on saaha no wano hewde doole ɓuttidi ni o wonti poƴƴo cewɗo suho wi mi andama o siftonori suho no o wi aɗa teskiro ñalngu mani mi meeɗi tawdema e nokku aɗa jogui liɗɗi mbimi ya yeeyam mbiɗa a yeeyani caggal mum keftumi liɗɗi nawmi o wi ahani woodi o wi guila ñawmi liɗɗi defmiɗi ñammi ha ñalngu hande ko ɗum woni ko jiiɗa mbamidani mi andi ala no mbawmi wadde ala to mbawmi dadde so wona e maɗa gara jaafuɗa kam so wi aha wadde mi yaafimama mi yerlimama ɗon o selli o wi keng hoɓɓiri o wi an kam mbata wonko mbaɗɗa yam ko adi hay hunde waɗani so wona ñande keftiɗa liɗɗi nde on ɗon kucci ƴettumi juuɗam famide koynima Allah ñaguima Allah subhanahu wa taala yo no keftirɗa no toñirɗam ni yo Allah waɗini yo Allah waɗini o wi wadde sadakta rasulullah sallah sallam nelaɗo Allah sallam gonɗi saabu o wino wonde wattaqu dawatal mazlum a famide a famide kudde toñaɗo yani kudde toñaɗo wakkilte koye dow rurde Allah subhanahu wa taala wi wa izzati wa jalali la ansuranaka walaw baada hine mi wondiri teddugal am maggam mami walla haysuno caggal joni wadde musidɓe julɓe tedduɓe ko ɓuuri wonde wasiya e kala wasiyaji e kala julɗo jiɗɗo fandinde diine mum jiɗɗo fandinde alhaali fiyahu mum yo eto kala subaha mo fini e kala ñalawma mo ñalli yo eto ñagade Allah yo Allah dandumo e toñde tagore Allah e kala façon noon mbawɗo wonde foti ko haala mum foti ko golle mum foti ko ɓurdum dole foti ko ñawore mum kala no wawi siforade saabu toñangue a faami a sikkat wonde an ko coñƴaɗo ka goppaɗo tawa anda ko hunde ene fawa e dow karnema janggo yawmal qiyamata ene ittire moƴƴima aɗa lomtinire ɗum bonɗi aɗa perda janggo yawmal qiyamata heewi golluɗo moƴƴere ha heewi taw janggo yawmal qiyamata moƴƴere nde foof ko fodde toñangueji ɗi a faami ɗum gonta a perdinta ɗum ha laaɓa a faami ko toñño hon wano hewde ni ko noon ko gollirta moƴƴere no wayi hewde ni ko noon bonande wayi hewde ko toñangue gue wayi hewde wadde janggo yawmal qiyamata a faami so yimɓe darima ene kasbe kono moƴƴima mbayi hewde foof so tawi toñangueji ɗi kadi ko noon mbayi hewde ala ko nafi wadde par ce que kala ko golluɗa e golle moƴƴe wattere ko toñangue toɓe toññoɗaɓe ko ɓe gartanta moƴƴere nde an kefta bakkuruji mabɓe wadde nden ɗo gandu o wi ko ɓuuri
moƴƴude aduna fof caggal iman billahi ko jogade jikku moƴƴo. ay jikku moƴƴo ko ɗum woni hunde nde ganduɗa ɓurde labede e neɗɗo, kadi ko hunde nde ganduɗa neɗɗo ene foti tenana ɗum e kala saaha. jikku moƴƴo noon ala kadi ko neɗɗo wawi dañiri ɗum abada ko ɓuuri a famide wonde neɗɗo o jogo gueɗe tati. o jogo yankinare e kala tagore Allah, neɗɗo foof o nanga ɗum koɓe gotum o yankino ɗum o hokka fodde makko e muɗum ha timmi. ɗum ko goho. ɗiɗi, kala ko fati alhaali caɗele ko musiba hakkude makko neɗɗo o ɓuura hewde muñal, o ɓuura hewde muñal e jabrude Allah e jabde hoddiroje Allah. tati, a faami kanko neɗɗo o daiman o wona jurmotoɗo yimɓeɓe, daiman o wona ƴeewo gollude moƴƴere faade yimɓeɓe. ɗeɗo gueɗe tati so tawi neɗɗo o wawi teskadede o wawi golludede, inchallah mawla ma Allah moƴƴinmo. ele ñaago Allah subhanahu wa taala bi jahi sayyidil wujudi wa ashabi, barke alqur'anil karim, barke salatu ala nabi, yo Allah reena en, yo Allah reenan en, yo Allah faabo aduna e lahara foof, yo Allah dandu en e toñje, yo Allah dandu en e tooñaŋge bi jahi sayyidil wujudi wa ashabi. musidɓe julɓe tedduɓe, inchallah ele ñaago Allah subhanahu wa taala sabu barke alqur'anil karim, barke salatu ala nabi, kala to ɓiɓɓe julɓe mbawi wonde e laalagal leydi he, yo Allah renɓe, yo Allah suurɓe, yo Allah wat taysir e dendagal fihuji ɗi, yo Allah wat taysir e dendagal golle ɗe, yo Allah uddide arsugaji ɗi, ƴeewoɓe hen kayitaji yo Allah newnu, ƴeewoɓe hen golle yo Allah newnu, ƴeewoɓe hen kadi affaire ala uddirare arsugaji yo Allah newnu, hulɓe hen rafiji e caɗele yo Allah dandu bi jahi sayyidil wujudi wa ashabi. allahumma irham mawtana wa mawta almuslimin washfa mardana wa marda almuslimin. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أحياء منه والأموات. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم.